Cebu mana? Sawon de punere mada haruna piram dewe. Haruna piram dewe jabal kubburi penda bel penda mal tebutar mal yeriwa. Anwani haruna kala jalala. Kota penda malada kota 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 koi. Madam Jinani mi Madam Jinani mi Ful be jao bebe Madam Jinani mi Ediman di majeri Keras abu keras kan, keras abu keras kan ya. Mamu di jamia, jamanya mami kete wazor. Haruna ala jisali pemaira mau eliara baizel. Habibu sampai jawa jeri Siaku marah bisimi maka tiamba madu jauli Bisimi maka habibu sampai Emang pada Abdul Jalla jeri Abu yale sambung diera balen Umarah sampai jawa jeri Sali Hamad Darek Ekali Muhammad Zaidi Sada Sambalan Jawa Jare Fulmi Jawa Mizuko Yoni Hakuni Menjigo Umar Mamada Abdul Saro Kigari Awadi Kojo Madima Usman Abdul Notonekam Jabakala jala la kipel panjope Ahmadu saidi jala Gorko yadu mada kechi ole Chakina kabandep tujidu Alukai Ibrahimi Kaimolo Karawainu Haruna yale sabudu Yere balen tata mewa nunguji Olweni koto opa pigondi Iti ya bare meji volare Sade sambalin jadeng ngade kabu wono Bidi lagi Fulbe umimi totu wite kera wedi Syekhumar Syekhumar Abdullahi Wan fulbe umimi totu wite kera wedi Eme ngari Ebe nyagi nama kala suji ni andaka nini wala tati Ada wade nimi duum ebe jino yetu dema Ni anda hege wala hege ani Kolonon Masha Allah Fulbe jegesta Idi lagi jari kulijo di mairam Jibel penda juli jana jasar najo Jamna jameri jaton wano Idi lagi jari Kuli jari mairam Jibel penda juli jana malana jasar najo Jamna jameri jaton wano
di buno silai jamel aina bi jawne lalla takse la bagge tokoso cheko mara fobbi veli fobadi veli yite allah ina ladamu fobbi veli fobadi veli yite allah ina ladamu fati veli fobadi veli yite allah ina ladamu Chef de ville suuji jeya do département Podor fof bismillah mumen docteur Cheikh Maran ko neddo baawdo badowo eden jabbi miijo makko eden gonte makko ha yeso kankoy e président men Macky Sall dendangal ko be miiji e ko be jidi eden jabbibe miijo mabbe eden gonte mabbe hande eden gonte mabbe jango kala ko be jidi ko dum jedden eden biya non bismillah mabbe e pulaago fof bismillah mabbe e en dam he fof bismillah mabbe e dendangal garde do fof bismillah mum njaa awri tay e garal docteur Cheikh Oumar An ko e yami rore makko garmi do ko do inde makko garmi do e docteur Cheikh Oumar An asal minama ayatama ajurama monsieur le ministre min chalmini dendangal delegation mo garduda e bismillah ma do e commune de medina njadbe e gardagol maire demba mbayba e won maireuji ni jimi do non bismillah mabbe do e commune de medina njadbe mi yido haruna galo jalalo mi yido haruna galo jalalo mi yido umar gay merde falay mi yido ibrahima gay merde dumga kambe fo be mbiyaama bismillah mabbe do e commune de medina njadbe e monsieur le ministre minen non won ko min jidi halde won ko min jidi waytaade won ko min jidi nyaagaade njottinana min mawdo leydi ndi monsieur le ministre do e ndi do jeeri won ko ndi manka gonga won ko wada kono won kadi ko suwa wadeede taw ko heddi
dum non alay sago to tawde min jima alay sago min jottidi dum jottina min mawdo leydi di monsieur le ministre ko adi fof to bangé jangde ina ngakke e jeri he won do wada kala suuji tawi ala collecteur uuji won kadi do wadi won kadi do wadi ekolaji tawi ekolaji di maha ka ko challenge goni hen dum son monsieur le ministre amin jidi mballa min e dum don so dum don yawti monsieur le ministre amin jidi to bangé kadi kura ara eno kuuji he sabu jeri ndi ne ina wayno koy diwan he jeya amin jadi jeri ndi kala wuro fongo wadde kura yo wadde kura amin nyaagi ma dum ya yottidal mido fodi yottade do so dum yawti monsieur le ministre amin jidi ko fewte ndiyameje won forajuji ngori do tay ko njareteno ina manki amin jidi njottina amin bawdo leydi ndi dum don kadi jokkite monsieur le ministre so dum yawti to bangé jeri ndi ina manka biroji vote ina manka biroji vote dum don amin jidi mbadon hen darde bonno feewi sabu wonbe do be fof wonbe do be pop ko yimbe aper ko tiagal mon goni ko tiagal president de la republique Macky Sall goni dum non amin jidi biroji voddi topite wade no foti wadi redini so dum yawti monsieur le ministre to bangé pewnugol cardenteji koy ko probleme hande e der do e der département Podor sabu hande do so neddo yidi fewde cardente so wona hido ko ha Podor wawa fewde cardente monsieur le ministre dum no monsieur population he tinno de nyaago de do foti nyaagede dum do no wetuno kadi cardenteji di nyoti batto fewnede e arrondissement ji he dum non monsieur le ministre Allah jaarama a jaaram ma Cheikh Oumar An e dendangal do ardi e do indi jaawbe e kubal o do nyalawma ko nyalawma weltare jaawbe kadi ina bismi Cheikh Oumar An e wuro men dungel dadde e ben bismori Cheikh Oumar An nagge besnge be ndokki dum nagge besnge be ndokki president de la republique nay didi besdi be ndokki president de la republique be ndokki Abu Mabo ngari be ndokki Abu Juba ngari be ndokki Mamadou Sagana ba ngari be ndokki Mamadou Sada ba ngari e dow indi jaaw e pulagu pop Cheikh Oumar An ado wiya bismillah ma bismi do Cheikh Oumar An bismi ko APR bismi ko parti ben bokk yakar bismi ko dendangal Senegal nabi bismi ko president la republique Mali president Macky Sall Cheikh Oumar An won golle de min yi omo fuddi gollude e ko faate département Podor kadi e ko faate département Podor fo e communeaji di fof e min belti hen e min yettamu hen e min jaarnamu kadi mo wondi o ko neddo mo ganduda min gonde mun ko juuti onne kadi saabi min jotnirde mudum ko ko Amadou Konté to Sadel ko kanyume president ko bibbe yumma nde Allah wadi president Macky Sall yidi wadde candidat mudum waare amen minen jaawbe wonbe Libreville be fof o yotti o haalde e mumen minen Allah wadi min noddi kadi bandiraabe amen wonbe gaaben min bi dumen min jidi ko ballon Macky Sall kadi e min jogi yaaka timmudo so Allah jabi ko laamotodo dum non wadde yaadude e laamotodo buri yaadude e laameteedo ko dum addani min jaggude Macky Sall gilandeen kanko docteur Cheikh Oumar non min yettamo no feewi machallah e kadi min bismimu e min beltanimo no feewi wadi sababu amen non andude docteur Cheikh Oumar An ko Mamadou Sagana bayt min jettimo hen kadi min jaarnimo no feewi woni fof no wadi sababu donc kanko wadi sababu jokkondirgol jaawbe Cheikh Oumar An dum non wadde min jettimo min bismimo no feewi kadi min beltimo kadi wonni min kadi weltare min jiido musibbe amen vraiment be min teddundiri be min bayri yiide no feewi machallah hono seydi Amadou Ba ko to tek ko nonne kade Amadou Saydou Diallo kambe fof e be bisma leñol gol fof na bisma ina yetta ina jaarna on jaaram aran min bismi mama do e dungel dadde e dennangal communauté de Njaw e dennangal Poulagu e dennangal toute commune de département de Podor commune de Madina Njaw e commune de Doumgalaw min calminima min bismi mama
dendangal ane delegation mada e gondugol kaw haruna ardo galo jalalo bismillah ma e dungel dadde bismillah ma e dungel dadde haruna ardo galo jalalo e compagnie de chef docteur cheikh omar an e no on ba compagnie le monsieur le président de Macky Sall jusqu'à bout e cheikh omar an e dendangal kulagu bismillah mada e monsieur le diallo mamoudi yero président initiative te yibbe cheikh omar an a dungel dadde e communauté le ndiaw bismillah modon ser abou djuba asalminama e dendangal kulagu e dendangal representantaji département de podor ay goten partage bismillah dendangal kulagu en jetti fof en jarni fof e dendangal polité arbe do be fof calminama on jaram rebe jabe min keen cadele do e dungel e ko firli dum ha dow jere emin jogi mankama emin jogi cadere min jinno yidmasko ko honan tene so sami hebbete alhamdulillah rabbil alamin hande allah addima do emin jima min nanannom min pawi hen gite amen ada jewa min emin jewma min kalamma cadele amen nyawnata min emin kee sakama emin jodo dum gel dadde min ngala dispasere dum fo buri tampinde min ha se neddo ngani do en ko ma fawe saret ya madina wallahi ya hayre dum ko cadele amen no feewi e min didi nyawdana min e min jagi do problem kura min ngala e min didi nyawdana min e min jagi do en cadele mir amen ekol amen ina manki mawdum alhamdulillah ko min dañ fo jettu allah min jawani ko danni yan ko be ne ayna ben bari ko ko min didi kadi an janta hen ballita min e min gandi ara way mbarana min mir amen ekol ala mir ala girias ko min fulbe jawdin tan pil min pittugol sabu kantingi di ko labal minen ko min relbe di min darani ko labal subaka fo ma min pittade min ciagina balna min mir ha e kolo hawra e min jogi cadele kura e min jogi cadele elevaji amen sukabe amen nan jangina kabi di polongaji hakkune kebdo befemu e baddo bakmu dañani place dum nan doy wuro he ko do jibina e min jidi balla min ko anar dinga don gollal bon amen jogi doléance uji di kewani gadano ko amen jogi 17 demandes de d'école suka bebe ko hakkunde 7 ans 5 ans et 7 ans classe en fo ma won hakkunde 550 et 80 personnes 80 suka deuxième problème amen jogi écolage di ngala janginobe dum ne kadi men jidi balla min hen troisième point o ko point mo oiden haldude minema min jidi yo dunga wade lycée a hanni no mi condition a hanni no mi kadi ko haddi dum wawde wonde kono den ko goddo jogino hande ko an jogi dum non wadan min dunga lycée okki ene jogi collège min jidi ko watenede lycée dum min kalani mo aussi ko wadi min namnaade dum sabu sukaabe be so dañi entré en 6e so ngare collège so dañi DFM ngala do pay so be yehi nokkuji goddi be ngartete koy cadele troisième et dernier point ko amen didi yare wade CM wade collège en kaldi dum kam cikkuno mi ni hankadi hebam kono non ma taw tardi sele be do administration way non no way wade fof minen amin jafori ma amin kolima e do gede tati balla min hen badana min dum seydi aw be dande da wawi a jaram jawbe sollicite auprès de vous en tant que ministre de l'éducation homme politique et le fils du département de Podor une audience avec son excellence le président Macky Sall. Parmi nos doléances, il faut noter l'installation des bureaux de vote. L'installation des bureaux de vote dans les villages comme Bingel Boro et Maham. L'aménagement des aires de culture, plus de 4000 hectares non aménagés en vue d'assurer l'autosuffisance alimentaire et la création de l'emploi. L'électrification de Dungel Dadé et tous les villages de la communauté Diaoubé qui l'entourent. L'accès aux soins de santé primaire, d'où la nécessité de construire un centre de santé avec équipement d'une ambulance médicalisée à Dungel Dadé. Adduction d'eau des forages dans les villages comme Bingel Boro, Kobe,
Lumbol Djammi et un château d'eau dans le village comme Maham. La mise en place des pare-feu pour stopper le feu de brousse dans nos villages de Djeri. L'installation des dara modernes pour l'apprentissage du Coran et des métiers à Dungel Dadé. Augmentation des salles de classe et les enseignants à Dungel Dadé, à Kobe, à Oudalaï, Wourobelou, Samagoulo et Bingel Bolo. L'installation d'un collège d'enseignement général à Dungel Dadé. L'installation d'un lycée dans la commune de Dungelaou. Accompagnement les coopératives des femmes, les jardins maraîchers, les moulins à mil. L'installation des unités de transformation de lait, unités laitiers et de produits pour les femmes à Dungel Dadé, Bingel Bolo, Wourobelou, Waouaou, Sintian, Kobe, Siwalbe, Maham, Nurkade. La réfection de la mosquée Sheikh Oumar Tall à Olol Djaoubé. Veuillez agréer, monsieur le ministre, l'expression de votre collaboration. Chef de village Dungel Dadé et ses pairs des autres villages de la communauté Djaoubé. Je vous remercie. Enen ko jidden halde do ko seeda e ko fonno halede ko fo halama eden jogi do gede chadele ko faate enen hafere ngayna ka wadde enen ko dum woni ngurdam meden kalten koy galle aynabe surtout a wayno minen commune auxiliaire uji vétérinaire uji ko faate jawdi bo donc cadele men hande hay sa yi ko nyallini en do ko fofu mbede sikki ko woni do ko fo jawdi ina tawa ha nyalluden do ko dum kadi ina jeya e ngurdam meden wadde so neddo yi ko wuranno e ko wurnanno dum ina tardina dum wadde alay sago kalen hen woni cadele meden enen ko to faate hafere ko goga ni ko enen ko bibbe men gujjata janata kul faale kon non en badani hen ko podden wadde ko e min nyaagi hen kala e saha ballal peski neddo wujjat jawdi ma ha haddita pokita njaada e mudum jaga am voka jaga am voka bel an kam ma lib walla libete bo dum non e min nyaagima monsieur le ministre annane min jidi hen ballal ko faate affaire kadi sukabe be ko yarobe pul faaleji be do ko yeyobe jaasiji be do ko wadobe ko way non kala hen mo ngaduda hay so neddo yari pul faale so yottibe kumana birgalde gendarmerie onon fo jottoto galle dum do kadi ko cadele so neddo wujjanima kadi an kam sa yiti wonten ma ko cadele dum non e min jinno bandirabe dum non monsieur le ministre min nelma e president de la republique dum non jarro don jafu don mata wo halaka hada do tan Allah jaram on jaram en calmini bandiral fulbe fulbe be ada jima kono toro bebe na pasti ma che kumaran Chegumara sa wonde funere mada haruna piram tebel tebal kubo buri penda bel penda bal tebutar bal yeri wo anwani haruna kala jalala koto penda balada koto koi Matan jina dimi fulbe jaw bebe Matan jina ne mi aliman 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 dimajeri Karas abu karas kan Karas abu karas kan ya Mahmud Jamia Jambanya mari kete wazor Haruna alati salif mayram hawayel yarabai zelum Habibu samai jaba jeri Sheku mara bisimi maka temba madu jauli Bisimi maka habibu samai E mamma da abdul jala jeri Abu yale sambundu yara palen Umara sambalen jaba jeri Abdul Jalla Jari Abu Abdul Mama Salih Hamadarek
e Khalid Muhammad Seydi sada sambala jaw jare fulmi jaw mi suko yo di akuri men jigo mar mamad abdul saro ki gare awadi ko jombade ma usman abdul notone kam deba kala jala la ki ben panjobe ahmad said jallo gorko yoto bada ke ci ole takina kaba def tijid alu kay ibrahim etup dañ sire pesse sire pesse on dañ five mata sire fatma sire wite wela ko sam yuman jeyna ba samba woni wela ko sam yuman ablay malik wite garme baban cheikh oumar kota dum ko di tengel la sabu afu koli ko sawlamu yero jam ko di tengel la afu koli ku kum fa yero koli yero jamé tama yuma be ko waran ka bambi bubu bosé yero jamé wati dousé yumu men ko dousé sa ba ñoté jaaje gaysi dé kata yumu men ko gaysi daoud galaajo bambi jaaji muñé buja be yumu men ko muja bedd pilon fan brata o dulo foy ni bubu kara o pendel lu gatt o melmel du soulé o njob o lal faqa o buro waranka o tafadama kune o feccidama baraaji kune yaangi makko cheikh oumar tal cheikh oumar Seydi An Seydi Ba An Seydi Sal kata kalam tor ka yiman ka job bawtu gol ka job gamaji kalam tor gede ka yiman njum ka yiman madam di do no gamaji ko Allah hokuma dum wona jidane tok jande ma gonda docteur en chimie douti da gonda ministre de l'éducation nationale du Sénégal Seydi An merci beaucoup Malik te garme bon Abdoulaye Malik Kadjar Hamad Fouad, le lieu du département Podor. Vous avez la parole, le fidèle compagnon du président Macky Sall. Chers notables de la commune de Doumgalaou et de la communauté Diaoubé du Sénégal, de la Mauritanie et de la diaspora, chers invités, mi salmini mon, mi djouri mon. Hande ko nyalawma mawdo e histoire mo département de Podor mo histoire mo fouta mo histoire mo djeri fouta fof histoire fulbe aduna fof hayeti fulbe foutan kobe hande mi de welti darare do Egodo wuro jawbe won biido do kambe woni fulbe idibe lamade naw ko wori gonga hande kala darido do jogi do di dam pullo hay sa fellama natata ande bin mi de welti arde do lomplade le président Macky Sall président de Benno Bok Yakar président de la paire mi de welti darade do en tant que responsable politique au département de Podor mi de welti darade do en tant que ministre de l'éducation nationale et gouvernement mon premier ministre Amadou Ba et Holare président Macky Sall a so tawi liggey ministre ko ballade population di halude mabbe teddi debbe be teddilma ñewtida e mabbe kedadaabe be kalanma holko woni haajuji mabbe a hande ni de jaggi mi wadi liggeyo parce que kala gardo ada andi a halde futan kobe suka hene mawdo en gorga hene debbo hen e be ganduda sa halde mabbe sa hidi mabbe
mabe halan ma ngodaaji e haajuuji fuutankoobe mbiɗe welti daraade ɗo wondude sehilaamam wondude ɓe bamdumi politique wondude ɓe président Macky Sall waddimi ɓe amin ngelti arde ɗo yettoode ɗo yettude communauté Diaoɓe par e inde président Macky Sall e inde responsable politique au département de Podor on tertimay mine be goddubi te dungal ngal mauni yodi feewi yodi weli en tout cas mi dewelti hen mauni tan wiide njagge koy mon jeyaabi e kala ko hala do enen kaldi dum mais min mi jaggi ko min foti ndaroyde solution di mi arta won ko nganduda ine wawi reglede mi bami do decision une on limi doléance di mi mamir bam decision di mi bami decision une mamin baddo centre de santé min baradum équipé min baddo infirmière et équipe mo foti infirmier ba infirmière et équipe mo foti wonde wo fof décision 2 octobre 2023 yare law mam waton collège mi wada e der dum law be fu dodo lycée mo ngaduda pour suka bébé ibabi décision 3 rewbe jawbe mi hokki mon pompuji nay be hokki mon machinoji jeegom semaine odo mami artri mon dum mami douce mon e ndaroyde financement on dajon financement li godon no foti ligerade mi bami decision e ndar communauté jawbe e ndar dum nga law mami addo 15 salles de classe mami wat mur mo école mo dum nga dadde en tout cas ko heddi ko mi de wiyamon mi udditi damalam ko woni joni demande do jaso pour le président de la république mi wadi mi noti onuli kame président so mi de ya mami nawor image uji de jogi do mami nawor ko kaldon ko mami halan mo e mami daro hen pour dajon audience taw ko audience jawbe hay so ne rendez audience département ni wiye ko audience jawbe président Macky Sall jaboto onon deedum onon ne foti en tout cas yeb ngandu onon suka be uditama concours janginobe higa uditama concours janginobe mbade hen inscrire kala dan jo bak fay dow yo wat inscrire wada concours o ko dum wadi parce que hay sona wada recrutement spécial jaga ka taw kala mo wada ni inscrire et concours o mbada concours o wawa bamede e recrutement spécial o dum yo leer yo yadde yo wada enregistrer wada réseaux sociaux di mbade inscrire mbadon concours o kala mo wada ni concours o hay so poste ne yalta wawa walede onon suka be non amin ngandi président Macky Sall ne andi golle suka be alay sago yimbe be ligo hen en paris enen doye département de podor wallandire mon jeewa holno min ligorto en tout cas mi wawa gasude mi yettani jawbe mi yettani délégation garno de yam be ngari am gallam be teddidi kam be duwani mami mi de ñaago be yobe du bon président Macky Sall mi de ñaago be yobe du won lejol gol mi ñaagi ma be yobe du wolo leydi ndi en tout cas ko dum jinno be hen halde yobe andu min ngodo niri min ngondi min ngadatan ha faw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.